Mi yewtike ɓe, mi yewtitike. Si weetii bimbi, yo ɓe ar ɓe woncita ɗo fof, ɓe yaha ɓe ƴoogoya ndiyam ɓe ara. Ɓe jaɓata. Weetay tun ɓe jokkondira, mi anndaa ko honto ɓe yaarata. Gila weetii ɓe anndi ko ɓe duwaaɓe yaade ley ga. Mi alaa hay e haala. Kono si ɓe tawi mi ɗo hannde, si ɓe tawi mi ɗo, mi wuugay ɓe haa yo. Sabu na mi yewtike Baya, kanko woni janon. Yo yewtu Bintu. Yo ɓe accu jinndugol bimbi ara hay weetaali, hay caawa solaali. Yalton onon e haylagol ƴawra jolde. Kono mi alaa wolde hay. Ndaaru tannde no wayi hannde. Ndaaru suudu no tuundi. Mi waaltoo ɗon no wayi wa kula bey. Accu yurnagol koleeru, mi haalaniima ɗum ka. Awa, an a are tun, en are tun ɗoggol ko koleeru ɗo, yurnoɗaa koleeru. Ɓannanan siyonje ɗen, ɓannanan siyonje ɗen, ɓay min na ñallugol min yiɗo. Ɓay si goɗɗo innima jooni, ya ƴoogu ɗum ɗo, ko ɗo wonata. Ha? Jemma. Anndi noon an jaaja an ɗan ñeelu. Habala. Ƴettu kuntiyon to joɗɗinaa to addanaa lan kuma kadi. Maaro ngaccaade ɗum ɗo mi waaway ɓannude ɗum. Ye? Eyi, ɗan anndi. Na yeeyo. Goɗɗo si innima ya ƴoogu ɗo. He, subhanallah. Ko ɗo waalata. Ɓay ɗo ni. Jaaja an fewnu ngermanta an. Ɓuttinana fi Allah. Awa ittin tun non mais no gasani jooni baabe min mi nokka. Ka ñermande. Awa ya. Ay, ɗa anndi ko ɗo yawɗen ko pompi hannde. Yimɓe ɓen no ɗuuɗi ton trop. Pompugol ngol hannde kadi. Ɓanni. Aɗa anndi Allah ɗan ɗan. Wala noon bo keyeeri. Wala ɗum de, ɗan ɗoggugol ndu no metti fii. Ton. Abbo. Feewaani goy. Bintu ne nan ko nun gaynanta hoore ma accutu. Accutu. Min kay de na min ko ba fanka. Mi ronde kadi. Min ko bo. Mi ronda. May, may, ta habbola. Te ngari joggol wata habbola. Yaw, taw. Sa yibbi ɗan hay ko cintun ni hakkunde ngal na ɗengal ma ngal mettirtaɗa. Ɓay na an turi gogi ɗan ko sabo ɗum ɗon. Nana ton. Awa. Ey, no baylo kadi. Baba, on jaara. Ey. An needi hay fus amara. Needi hay cintun amara. Baade on belɗum. Ko an mari needi. Ko an mari needi. Hay ƴette joɗɗe joɗɗon ɗo. Onon yewtiki on si weeti bimbi. Yo on salligo juulon subaka on. Si immoɗon ɗo yalto yahon ko yahoroto wo. Onon bila ƴoogu yaltuɗon ɗo wona ƴoogugo yawɗon. Yawgol ko pompi on ɗo ma ɗum ko woyndu. Ƴooga ɗan ndiyan ara ko onon bila weeti. Hiɗo yalti yahi jooɗoroy ton hino naange ngen fuɗi. Ko on to wonno ɗo? Baabe, min yaltuɗo min yehi jogo, min tawi yimɓe men no ɗuuɗi ko pompi. Ɓay on anndi toon kadi ko pompugol. Min yehi noon toon noon, min yehi noon ko Nena Sale en dow tigi wo. Nena Sale o waata artude? Wi? On waata artude? Yaafe baabe. Ɓeccitooji mo. Non, ndiyan alaa ga, mi waawata ɗum dara mi wadda ndiyan. Iwe yeeso, iwe yeeso. Mi wi on iwɗo. Baabe, min de na weela ko min woni ɗo, mi yanki ni fus luddaaki. Yo. Ɗi kontiji woni, an hinde noon tigi waldu, o ñaamaali, ko ñaamano trésor. Ora jooni. Ñaama. Gonga ɗo baaba, min mbi bimbiriɗo andu no wadde ko, ko. Ko ɗum noon faalɗon jooni? Baabe, min ko ɗum noon rewunno lan ko kajjata en dow ga, mi ndaara si bantara wayno toon, bete wuse, mi ara mi saggina ɗum noon, mi warta. Ɗum noon kadi, ɓen noon kadi wo alaa toon. Wo hankin ko ɗum noon kamɓe kam ɗum ɗo toon. Ko ɗum ɗo man toon. Eh? Mi waawata wonde de ara de mi ñaamaali. Min ɗo waawi yaade ko on neni boobo wiyo yo okko wuse e on ɗum. Min ɗo min. Ko on ɗum ɗo man toon. Iɗon anndi mi ɓakkini on fii ɗum. Ɗo mi reedan. Fewndo saa'i ko mi woni ɗo. Mi wayri gollude mi anndaa saa'i on. Ko yi'oton mi ɗo hannde hay ndu boobo seeka mi joganaaki hoore am mi yi'a. Ɓay noon Allah waɗi heege kan itta liimaanu e goɗɗo hakkunde ñalla. Ɗum ɗon kan de. A nani heege itta liimaanu e mooɗon ko ɗum mi ne'iri on. Mi wi'aari yon jooɗo muñño ɗon, acco yawgol ko kawte e aagugol ko jippi o ɓado ɗon. Si on itti liimaanu e mon, mi woogay on haa yona. Mi wi'i hannde mi alaa hayndu boobo seeka. Futtere manna mi alaa. Wallahi baabi mi wata mo. Ɗo ni si ɓuri ɗo seeɗa, billahi mi maaya. Maayede mi na weela, mi na weela, soɓe mi na. Annditee neene mo waalinoke maayi. Annditee ko min suti ɗo. Annditee mi alaa gollude. Ko yi'oton mi ɗo hannde, mi yangike haa mi feeti. Miɗo yangori ɓuri ojji bonɗi. Hanki mi yehi, mi ɗaɓɓoyi golle haa mi ronki. A yii ko mi heɓi ko mi ari, mi jonni on, on defi ɗum, on ñaami. Hannde kadi weeti hiɗon daranaade lan. Onon mi yewtata on ko tawata on nanay jaɓon faamu. Innay ko on enteni. Ko miñan ma o, miñan ma o, ko o duwa mi sonjude, na an jano o. Ɗo ɓe ege annda mo ko baaje paykun de, ege annda jaaje miñan. Billahi ege annda ɗum non. Ege no anndi ɗum jaaja. Ege annda ɗum non, de baaba. Boobo annda ala. Kono kala ko yiɗo waɗi ko Allah. Ko ni Allah muuyirani en. En annda yeeso ko honno woniri. Kono si o wi'i on sonjiray mi ni, mi pikay cancer, mi yana, mi maaya. Susi waray la. O waɗay mi yalta, mi ñawlo giɗo e gaño. Hara alaa ko mi waawi. Jooni, hino ko wonɗo waɗde. To on fesu. Si Allah jaɓi, miɗo ñawli Mammadu Baylo ko butik ɓaawo ɗo. Kono mo alaa ko ko yurmi waawi. Immee ɗo yahon haa ɗon. Wi'on ko min baaba mo Yanyu Bara neli on. Mi arii kadi. Wi'ee yo jonno on bireediwal e pooti sukkar e ɓirawoy ɗiɗo. O jonna on dute. O kalkila fow ko jelu. Baabe. O ñaawo o, eey kam, mi anndi ko ɗum waawi ñaamde bireedi jiŋe. A waata wiide yo waɗan on bota 2000. Baabe, min watta bota de, min ko sardiniji mi ñaama e baabe. Jaaje men ƴette nun ɗon. Yaw ko maayo. Yaw ko maayo nangoya liƴƴi ƴakka. Miɗo yewtaade ma ko watta ko miɗo jasude mi ngaandi ndi. Miɗo yo jonna on e kañum e bota 2000. Ya on ƴetton dute on e sukkar on, aro sakkino, saggino ndiya hulɗa ñaamo. Yaron kafe ɗo. So ronki ɗum ɗon acce ɗon. Pattintine to. Bintu yahay en piyano. Remete jooni mi jokko e laawol ngol yaw. Mi yommo mbuuɗi mi ƴettiton ɗi hanki mi nattay fof faɓɓi janngo sanne. Ndaaru on jano miɗa waɗa hoore ma ɗo jaañeeri. Hay miñan ma no muññi ko wonɗa. Inna ya annda no mi woniri. Ɗa watti hoore ma intérêt. On dari ɗon. Hannde kanko jano on si o muññaaki. Honno o wi'irta yo miñan makko muñño? Min ko honɗum mi waɗata hoore an? Taw ko honno mi dankorta ɓe'e? Nder ɓeynguure nden fof kadi mi heɓataa ballo hay gooto. Fof no ƴettiri lan dogula, fof no ƴettiri lan gayo. Kono ella alaa mi muññoto ɓaa fii ko Alla kon koni. Ko e bawgal Alla fof woni waɗde. Mi muññoto mi dankoo ɓe e haa Alla waɗa ko saati. Si tawi mi maayaali. Ella alaa. An kadi, anni e ɓoy ton, yogo change a doloke pet. A jaabataako lan. A weela, mi yimma lan ɓernde haala to, ɗum a weela. An no sawri tan a weelaaka, an kay Alla waɗi ɗum. An a ñaamiino haray pute. Mi ñaamaali pute de, an tigi ɗa anndi pute welataa lan moƴƴa. Mi ñaamay tun fii ɓaa mi mara feere. Yoɗa e change ga kay doloke ma on, yoɗa daragol ton. O, mi ŋernete de, mi ŋernete few. Jooni a waaru min yaaf. Jaara. Jaara. On jaara. Kono fallo? Ko baaben an neli men ko, o ko men aro men ara non. Abbi, ko mo tan baabe? On woni baabe ma? Yanyu Bara. Ye, accu ka e. Dari o kayi ɗo. Ay, ay kayi o, ɓe ñawli ɗo 70 000, ɓe yoɓaali ɗum ɗon taw. Ɓe arde ka ɓe na mi ñawli ɗo. Min, Eyi, anndi ko ɗum, fela ko dolokke dewtondirte na ñamaande nan. Fela yawo na yanyu bara, anndi min. Ñawle men. Eyi, acce fi Allah, min hannde ko mi raɗɗaaki ɗo goɗɗum. Tawi min mi ñawlata. Yo ɓe yoɓuta ko ɓe ñawli men ko, acce fi Allah to. To ngari non mina calan ko boutique an o, to jiiɓano de. Min ko mi joɗɗinaaɗo ɗo, nanga non mi jooɗori ɗo. Ɓe ƴewni konte hoore an ka boutique ɗo, ɓe ñawloto ɓe yoɓata. Parce que eno inde maɓɓe no windi ɗo. Eyi, acce fi Allah, onon acce nan. On annda mari banndiraaɓe, fi Allah mum, to min breɗen de, mi jeeji on. Eyi, on waɗi. Mi ñawlata, yehi wonon, mi hokkata, wona min je boutique, mi halfina, mi yeewi. Baabe mon no ñawlina ɗo 70 000. Eno no windi ko kaye ɗo, no windi ko kaye ɓe yoɓaali non. Ɓe ara kadi ɓeyda kadi hoore ñam, mi ɓeydata. On won finno. Ɓeran o goɗɗo, min ni goɗɗo no ñawla goɗɗo ko sayo min satti ɗo. May, eyi, yalla, eyi. Ɗum ko ni woni finno. Goɗɗo dewtindira ñamaande, ko dolokke dewtindirte. A, gidon. E o, fe, ñawle mi, baabe o, ñawle mi. On, are na ñawlugol no, are ko onon gañi. Et puis min o, ton bonne journée an on ɗo, fi Allah di, voilà. Na mere konti yawino lan ko boutique ɗo. Oh, ɗum woni finno. E ala. Salamu aleykum. Ko taw wuri Tenda Baylo, jarama. Na ko ga? Nana ga. E. Woni yanyu ba. Nana ton ko to Kenda. Ɗay jam. Ɓandu laaji seeɗa. Na ala ton. Jam tun. Accu meɗen ay julde. E pa e nange. E, hakkunde ni Allah ko mi arata dow ɗo. Mi fotti e paykun mon gon, paykun mon kunda, kono paykun koto mon kunda. Naam. Woyo de. Mi yo addoran ko moto makko ɗon. Naam. Kono kun paykun mon ko geddo nani. Hey, batti wadde dal nani. Geddo. Ko dogo hakkunde leydi e kam. Geddo, geddo. Uye, uye fut. Ba mi wi'i petit, arrêtez, faut envoyer moi devant ici. O waɗi moto ndu wun, o wicci, mi loopi, o feƴƴi, woyo de. Na laaga. Alhamdulillah. Andu no ay fi seeɗa. Miɗo e jam Allah. Awa, awa. A, yettude Allah nani yangi wili aduna toon. E naange. On tigi no yangori wa ojji bonɗi. Na kunde ni Allah. Na laa toon ko to teli. Miɗo e jam. Awa. Sina min fiinge naange. E, wiimi. Naam. Fewndo o saa'i ɗo. Naam. E wayri humpondirde. En alaa yiidude ñande fini weeti, wuu, ñande fini weeti. On tigi hino ƴeewra tun jolda. Ɓaa bila ɓeyngu a waali maayi. Naam. Ɗum wiyete on tigi wi'aali alhamdulillahi. Eh? Siɗa mari hannde hannde fawteteeɓe. Jiwɓe ɗiɗo hewtuɓe. A, boobo annda ala. Pellet. Hin? E, ko yi'oton-mi ɗo hannde. Naam. Miɗo mari foroore e daande. Mi moɗataa, mi tuttataa. Aw. Miɗo anndi non fewndo o saa'i ɗo, mi hayloto ɗo, mi waɗa ƴawra jolde haa kono ko mooɗon mi sakkitorta. Ɓaa ko mi ɓilli wo, ko mi ɓilli, ko mi sonji wo, ko mi sonji. Ko haa ko mooɗon ɗo mi arata. Pellet. Onon ko to Kenda wallon mi. E, ɗo, mi faala yo wallito lan fota kadi. Aw. Parce que hannde, Naam. mi yiɗaa ɓiɓɓe am ɓen yalta dooma. Mi yiɗaa ɓiɓɓe am ɓen hola. Naam. Fewndo hannde, mi yiɗaa ɓiɓɓe am ɓen kadi sago am ɓe sunoo, ɓe yi'a goreejo maɓɓe no waɗa ko ɓe waawataa waɗude. Sago am kala ko ɓe wi'i mi ɓe faalaa, mi waɗanay ɓe. Mi yiɗaa hannde hannde heege wara ɓe. A, hino ko Aliyatiima, neene ɓe waalike maayi. Naam. Hannde alaa ko mi fawtoo ɓe. Mi waɗii ƴawra jonta haa fii dankagol ɓe no aanini lan. Wallahi mi aru yo walla, yo wallito lan ko fota. Yanju Ba. Naam. Yo Allah ɓurtu e wallude. Amin. E, hannde ka wonɗaa ɗo, ko goonga, sonnaajo ma o waalike maayi. Accidii ma e koye jiwoy. Wallahi. Hannde ko an woni neene koye jiwoy, ko an woni ben ma. Non tigi. E, mi anndinde tun huunde wootere. Wo ko woni yeeso ko no laawaaki. Non tigi. E kadi Allah warataa o lontinaali. Ɓay tun o tagii koye jiwoy, waɗii koye juuɗe ma. Arkise maɓɓe on heɓoto. Ka iwrata wo are. Min ko mari ko mi inne. Naam. Ko yaa ɗuytu miijo e hoore ma. Ɓay ñande ɗo ɗen iwa ka juulirde. Mi hii yawɗa haa ukkiɗaa ka nder ndari. Miɗo soni, ɗo Mi anndi ɗum ɗon ko miijo wonduɗaa e mum. Wonde e annde wallahi. Ko goonga no mari annde, kono ko mari ko mi inne, ko yaa muñu ɓurɗaa gomɗinde. Mi nani. Juulaa toroɗaa Allah. Allah aray walla ma. Hannde ka won ɗo woɓɓe hiɓe mari milliard. Allah hokkaali ɓe yiide e ɓiɓɓe. Mi nani. An Allah okkii ma jiwɓe ɗiɗo. Allah si ko Allah jaɓi, Allah hokkay ɓen jooni dewgal. Ɓe ara ɓe itta ma e o sonjaama won. Nani? Awa. Ta ɗuɗɗin miijo few, ta miijo fil. Min hannde kam mi won ɗo. Kala ko yanu ma ko annduɗaa min ko mi waawete waɗande. Haa tawaala. Wiya ɗum ɗo alaa masude ka am. Tawi ko ko mi hunnanta. Mi yahay mi wallito ma. Ella alaa. Nani? Souci bus e hoore ma. Awa, ella alaa, mi weltike, nani? Awa, abbo mi adda ɗo korel maaro nafanora ko saggino. Awa, ella alaa. Fado mi ɗon, fado mi ɗon. Ella alaa. Ɓe ko aade, miɗo weltanii ɓe moƴƴa. Miɗo weltanii. Jaaja noddii la. Bintu. Min piin gootum no maapini la. Kono ɓay ka fayi kun taw. Ko ɗum ɗon. Dani ibi nene feƴƴini. Ɗum woni duuɓi buy an. An ñaŋa yamanditaake nene. A faami? Baaben kadi ko ɓe woni ɗo ni, ni, ni. Ɓe alaa gollude. A anndi ni, ni hay ko ñaamen ko karan wonɗen yeɓirde. Ko duwa e barke ɗum wonɗen yeɓirde ɗum, no wonɗen feƴƴinirde quoi. A faami? Jooni mi anndaa jooni kon no gertiten. Ko immuɗen wo, ko immiɗen wo no kadi, ko immiɗen wo no kadi. Mi anndaa jooni kon no gertirten quoi. Situation men o ni, ni no wayi wa critique. Hi? Jooni ɗum ɗo feƴƴii lan hoore mum. Ko ɗum noon mi joɗɗin ma. Annden ko honɗum waɗeten, ko honɗum fewjoɗen enen ɗiɗo. Ɓay hannde, hannde, baaben ko ɓe woni ɗo ni, ni ko golle goo ɓe waawi waɗde. Ɓe nawi, a yii, golle goo no ton ɓe waawataa waɗde. A yii, ɓay noon Allah waɗii noon enen fus en hela en huɓa, alhamdulillahi rabbil alamin, ɗen selli. Ma wallitoɗen ɗaɓɓen barke. Min ko ɗum ɗon min mi. Ko nande ko ɗum tigi ɗum. Bon, jooni Jaaja, anndi ko ɗum min mi faala. Min tigi rigi min kam miijitinonoke ɗum ko hakkillam min. Jooni ko ɗum mi faala Jaaja, e ɗaɓɓu hay si ko saatuɗi kembi ɗo, a faami? Haɓɓen yeeyen quoi. Ko ɗum mi faala. Ɗon mbete heɓa mbuuɗi seeɗa nder ko ñaami. Bintu, goonga mum ko wooɗi ko. Hay si ko saaku ɗiɗi tun maa tati. Kono ɗa anndi, ɗo ko wonɗen ɗo, ɓe gollirta kembu, kembu marsata hay so weeyi. Anndi ɗo ko leɗɗe woni defineede. An tigi ɗiɗa anndi ɗo, won kembu marsata ɗo. Se woni noon kañaaka ɗen weeyi. A jali, jali, fiyoni. Kaña. Yeeyen kaña ni, yeeyen ko luumo, yeeyen to. Kaña marsata. O ko ɗum le marsata. Bon, merci. Bintu, anndi kono mi faala en yeeyi. En ndaara luumooji ni. Yee, en ndaara no si ko leemunu, maa ɗum si ko tiga. En tout cas, ko heɓuɗen wo. A faami? Hayli men ko luumooji. A faami? Arten. Ɗum ko ɗum ɗon min mi. Min ɗo eɗen duwa ɗo e waɗde goɗɗum fino wallitoren baade. Ko ɗum ɗon non min. Ɓay Allah waɗi mardi. En yaayi ko marché. A faami? Ɗan mari ɗo buukoy seeɗa. Ɗan haɓɓi koy ko datti wudere an ɗan. A faami? Yen yaltinen ɗum ɗon ɗuuɗa 20 millions francs. Kono yen seeda ɗum ɗon ndaare. Ɗum ɗon na ko yoɓuɗen ton wo. En sooda ɗum ɗon yeeyo. Si ko kaccu, si ko tiga, si ko leemune, si ko banana, si ko ɗum ɗon fof, si ko sachet ndiyam. Anndi ni, ni noon naange no wuli. So yeeyi ndiyam ɓuuɓɗan, ay naɓɓe yahay ko ɓeya konta ɓe ni ndiyam. A faami? Yeeyi ɗum ɗon marché. Na yeeyugol ngol woni problème. A faami? Kono yeeyugol no satti. Jooɗagol e boutique, ɗum ɗon wonaa problème non. E waawi yahde jooɗagol, ɓay ɗum ɗon ɗoondi no woodi. A faami? Kono haylingol yeeya no muusi. Ko min no tama. Ko courage tun waawata ƴettugol, yalta hayloɗaa, yeeya. Tuma goo a yaltay hayloɗaa. hara ko 2000 francs marsi. Tuma goo yalta hayloɗa, hara ko 10 000 francs marsi. Mais sa woni courage ne makko barki mawɓe ma ɓe wonda ɗaɓɓude. Ɗon a yalta yaa. Kono noon si woni noon na a mara courage, a wawata yeeyugol. Bien sûr. Ɓay noon Allah waɗi ka paykun ni, ma mi waajo ma, ko minnata ma, ko yen ƴettu courage, joginiren juuɗe. A faami, gooto fowlata.